ñalde mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɓetongode mumen ceŋi e Daartol pinal Fulɓe walla heɗiyankoɓe Daartol pinal Fulɓe on calminama onon kala on juurama on ñaganama Allah moƴƴere ko wona ɗum ko en kettima hono musidɗo meɗen mo gowɗen huccodirde e jewte Daartol hono professeur Sow Samba Hammati e ndiɗo gardidi timmudi e gardidi nde ganduɗa rokki en lawol ɗo ndewa hen ha yewtere men nde jaabo e inde muɗum ɗum noon en jettimo hen no fewi ko wona ɗum ko en ñaguima duwaw en ñaguima ballal saabu ko jogoreɗen haalde ɗo ko maayo ngo ganduɗa ala pawle ɗum noon so tawi neɗɗo wi ne darta ɗum e alay saago ero yimɓe yo ballu ɗum so tawi neɗɗo ne ƴetta ko teddi ene hani ewnade yimɓe balla ɗum e nder ɗum en ñaguima ballal dendagal bandiraɓe jogorɓe hettade yewtere nde jeeyaɓe e dental ngal eɓe jeeyaka e dental he foof ɗum noon honono mawɗo men musidɗo men professeur Sow Samba Hammadi wini woni tiitonde yewtere meɗen hannde ko laamu almami Abdul Qaadir Kane laamu mo ganduɗa tuggi ko hitande 1976 ha hitande 1978 nden hitande woni nde o yalti e aduna hono no wini kadi yewtere nde ne fecci e pecce ɗiɗi ko adi foof dawrugol makko e nder leydi Fuuta ɗum woni ko tubakoɓe mbiyata ko politique intérieur e dawrugol makko e ha e caggal keeri Fuuta ɗum woni ko tubakoɓe mbiyata politique extérieur eɗen mbawi wiide almami Abdul Qaadir Kane ko kañum mahi dowla Fuuta Tooro mahiɗo o e nundal mahi e gonga hono no mbiɗen walla no mbinoɗen e yewtere men ɓennude almami Abdul Qaadir Kane ko gando nunɗuɗo jankiniɗo kono kadi harbiyanke joom pandale tiɗɗe e yonta makko foof o mahi ɗum ko e dow nunɗal gonga e haɓade bonandeji e pankare nde o heeɓi laamu nde o erima no doole makko ponno artirde potal e nunɗal o fecciti leydi ndi walla mbiyen o fecciti leyɗele waalo tawi hay paafal o heddanani en hoore makko o sosi ñawirdu mahingo e sariya e ballodiral e capanɗe nayo anduɓe o haɓima jeeygu ɓaleɓe eko tubakoɓe Ndar mbaɗatno e Fuuta ɗum noon so tawi en jaɓani toɓɓere adande nde dawrugol makko e nder Fuuta Tooro fuɗɗorto ɗen taw goo ko sariya e moƴƴingol gurdam leydi almami Abdul ko amiral muminin lamɗo julɓe omo fawi jungo makko e dowla kono kadi e sariya o adi foof ko haɓade wonɗin aadaji ɗi jaadani e diine kala lulɗinoɗo ina fawe e muɗum kuugal ko wayno larbede o haɗi pijirloji e ngamri hay sinno tawi ko heewe yimɓe ɓe jaadano hen nde tawno yimɓe mahinoma e ɗum
hay noto yaade jama caggal noddinago o farlino ɗum e kala gorko kellifaɗo kala luldinoɗo ina larde walla fawe lempo dendagal kuule ɗe mo ƴefta fawi koye diine haa ko ɗum saabi tubakoɓe ɓe o yontirano e saaha makko ɓe fof innirnomo ko ceerno joom sariya o ine feeñi e bindande tubakoɓe wiyeteɓe moulien waɓe no moulien waɓe no blanchot waɓe no prineur de pomme gorge waɓe no rafnel e ko nandi hen ɓeɗo fof cifima e makko ɗum nde wonno rendo ngo ɓooyino mahade pankare ko ɗum waɗi mbayligu ngu almami Abdul addi ngu jibini mettere e wonɓe en ha joni e nder dawrugol makko e nder Fuuta toɓɓere ɗimmire nde ko juɓɓudi laamu to banggue juɓɓudi laamu almami ko kam toɗɗoto mawɓe guure e nder galleji ɓurɗi yiitinade e wone nokkuji ko wonnoɓe mawɓe guure e laamu deniyankoɓe ɓe tan walla iwdi men ko ɓen tan toɗɗita yo gardo guure muɗumen almami o heewano nadde e gueɗe jowihiɗe gurdam guure ɗe so wona taw luure mbaɗi kala wuuro ene jogo almami ɗo noon ko almami julnowo kalten e ɗaadi ñaawowo goto hen foof kadi ina jogo cukko muɗum hay goto wawa itude ɓe so wona e yamirore almami julnowo kadi ina haasi o wona joom dulal alquran ɗum haɗani almami Abdul yamirde yo wuuro foof jogo jangguinowo keeriɗo tawi laamu ine yoɓa ɗum jiida e alarba mo almuɓe joɓata mo yontere foof on saaha noon alarba ko dawol ceerno caggal ɗum wonti kalis caragol e caktagol duuɗe ɓurano e nder Fuuta ko hunde teskinde e yonta almameɓe haa ko ɗum saabi wone kinɗe ɗe ɓurano janngude mbatti janngude ko wayno seɓɓe e fulɓe aynaɓe o mahi jamaji e jumaji e diwanuji Fuuta ɗi kala to bange rendo almami Abdul e hima haɓade basal o yamiri asakeje ɗe fof asakal gaweje walla jawdi garidi walla jeeyguji e mudduji korka yo care e miskineɓe almameɓe ɗaadiji ɗi e mawɓe guure ɓe ko kamen ɓoftanno asakeje ɗe kala miskina walla baaye walla mo joom galle mum sanki walla tawaɗo terde walla kaɓeteɗo jihad ɗanniɗo walla tuubɗo ko ɓooyani ina itane e asakeje he almameɓe e qaadiji ɗi e mawɓe guure ɓe feccata asakeje ɗe nde tawno ko kamɓe ɓuri andude hol forɓe tottede ɗeɗo asakeje fof ko e Fuuta kaɗata wona no yonta satigeɓe ni e on yonta en kaalino ɗum ko ɓuri hewde e majje ko safalɓe ɓoftanno ko ɗum wiyatano muudo horma mo Souleymani Bal helno en kaalino ɗum e jewte men ɓennude duuɓi ɗi o laamiɗi fof almami Abdul e hima hokkude goto fof hakke mum hay duɗe ɓuran udditima e kinɗe ɗe kala taw wiyetenoɓe ko jiyaɓe ɓe mbatti janngude ina hen keɓɗo wona on tolno e ɓuran walla e arab fof ina rimɗine ɗum herjini hewɓe e huccude jangde saabu famde jangde ina hokka neɗɗo martaba mo alano walla mbiyen daraja mo alano ko wona ɗum ko almami Abdul haɗima
jeeygu ɓaleɓe e nder leydi Fuuta Tooro kamɓe ruggoji jaadannoɗi hen ɗi jeeygu ɓaleɓe e riggoji usti doole leƴƴi men addino basal e loore alɗini tubakoɓe e safal almam Abdul ko kañum itti ɗum ha joni de e nder toɓɓere meɗen adande dawrugol makko e nder Fuuta almami Abdul daraninoma kadi ko wiyete ndenka leydi tubakoɓe mbiyat défense nationale ruggoji e jeeyguji ɓaleɓe ustino no feewi ɓesgu Fuuta hayso tawi e on saaha en mbawa qimade ɗum e jaati ruggoji safalɓe tuggude mayirde teminande 17 addanino Fuutankoɓe hewde eggude rewo paati worgo gure rewo kewɗe eggi rewo saabu caɗele kisal e ndenka ɗum addani almami Abdul ƴettude ɗeɗo kuule tati ngam hisnude leydi Fuuta e janguji safalɓe Fulɓe jeeri Jolfuɓe e Bamarankoɓe kuulal gadanal ngal ko yowiti e ndenka leydi ko egginde wonɗen gure keɗɗe banggue rewo maayo ngo fatinde ɗumen banggue worgo maayo ngo ngam hisnude ɗumen e janguji safalɓe ene jeeya e ɗen gure Dimat Mboyo Jawar Donnayi Siyumma Pehe Dabiya ko caggal nde jaam arti e daane maayo ngo e yamta almami Birane ko nden ɗeɗo gure kotti e banggue rewo maayo ngo kuulal ɗimmiwal ngal ko honnude e tufɗe ɓurɗe towde ɗe fof yimɓe e ɗen tufɗe so ilam tellima ene waɗa nokkuji ina juwo ɗum woni juude ene jeeya e ɗen gure juude Jaaɓe juude Jarangel juude Tebagout Gawol Jowol Wudduru Matam Wodo Bere Nganno juude Guriki e ko nandi hen almami fotani kadi adiɓe hodde e ɓeɗo tufde ko kamen jeeyata leyɗele timɗe ɗon ɗe gila e paale ha e pooɗe ko ɗum ɓeydi hirjinde hewɓe eggude ngam hoɗoyde e ɗeɗo tufde ko caggal nde tufɗe ɗe koɗa ruggoji safalɓe ɗi usti saabu ɗon safalɓe takkirtuno walla ni ruggoji ɗi natti saabu ko ɗon safalɓe hono no mbiɗen ni takkirtuno ɗum ɗon ko ɗum stratégie mawɗo no feewi kuulal tataɓiwal ngal ha joni de koye ndenka leydi défense nationale ko honnude gure e jeejugol ngam wemnande ɗumen remde jeeri e waalo fof ko wona ɗum ko kadi hoɗɓe gure jeejugol ɓe ma mbaw faabade gure waalo timɗe e maayo ɗe so tawi safalɓe jani e mumen e gure jeeri ɗe kadi so tawi Fulɓe jeeri e jani e mumen ɗeɗo peeje dandi Fuutankoɓe no feewi hani Fuuta wonti nokkuɗo leƴƴi goɗɗi doganta caggal nde paayi janguji dawrugol almami Abdul artiri jaame kisal e Fuuta Tooro tinni diine l'islam artiri gure ɓeydi daraja Fuuta e nder leydi Soudan banggue hirnangue woni Soudan occidental caggal nde cifiɗen dawrugol makko nder leydi Fuuta joni noon eɗen jaɓana toɓɓere ɗimmire nde hono dawrugol makko caggal keeri Fuuta almami Abdul titini kisal leydi Fuuta golwele ɗo haɓade fof koye inde l'islam e jihadi dawrugol makko caggal leydi ko heewi windama hen ha tengti noon e windiyankoɓe tubakoɓe waɓe no Diran Pirino de Pomme Corniche Golbery Lamiral Labbe Boylat e ko nandi hen ɓe foof ina kawri wonde ko ɓuuri umminde dillere makko
ko sarde e rende diine o sabu dillere seremɓe nde ko dillere diiniyankore sabu heɓe mbiyan ɗon ko révolution théocratique ko dillere alliyankore e nder ɗum o ummini golwele kewɗe walla mbiyen kareeli kewɗi ngam artirde teddungal Fuuta haare makko adande ko haare hakkunde makko e diiniyankoɓe caggal liggol laamu diiniyankoɓe hunde e leñol maɓɓe umminino dillere ngam jattinare galle Sule Ndiaye e konko e gardugol Amel e Siré konko joncoyinoma Tulel toon nde Tiyabou banggue rewo maayo ngo caggal mayde Amel e Siré konko mawɗo galle mabɓe Samba Siré saaha fof ine pewjanno janguji e guure Fouta so ɓe nangi yimɓe ɓe jeeya ɗumen safalɓe ɓen paraɓe Sénégal Sule Boubou Gaysiri kañumne ene jokki jattinare muɗum ummorade e waali jangtan almami Abdul haaɓi e makko caggal ɗum Sule Boubou wara deniyankoɓe foolaɓe ɓe mawloyi nokkude wiye karta to bamarankoɓe duuɓi kewɗi iwdi deniyankoɓe haaɓima laamu almami Abdul ɓe jokkodiri e safalɓe ngam wadde ruggoji e nder Fouta ɓe duppi guure kewɗe ha tengti noon e ngenar e damga ko ngam dandude damgamkoɓe e ngenarnaɓe almami Abdul sifodiri e mabɓe nanodiral dartingol jeeyi ko caggal nde ɓe paami artirde laamu ɓennugo ngu newotako e yantude hen kutodiral mabɓe e safalɓe e bamarankoɓe welani futankoɓe hewɓe ko nden ɓe jaaɓi yewde perelaji mabɓe nde almami Abdul weeɗi ɓe jungo ɓe jaaɓi almami rokkiɓe diwan canton timmuɗo ummorade Horndolde ha Ndembam Kaani e lombiɗon guure baɗeno Bappalel ine lombi e on diwan diwe guure baɗeno Bappalel Lobali Sañe ngo sengo ñaamo maayo Sénégal ngo e on diwan kamɓe deniyankoɓe ɓe keeɓi hurum maɓɓe wurde e aadaji maɓɓe e donaɗi maɓɓe ɓe keedi hakkude Fouta e soninkoɓe Gadiaga kam e wamarankoɓe mawɗo maɓɓe wosti inde mum Satigi lomtini ɗon almami deniyankoɓe haare ɗimmire nde almami Abdul ummini ko hakkude muɗum e safalɓe caggal nde o heeɓi deniyankoɓe almami Abdul ummini haare hakkude mum e safalɓe ngam yaɓɓude e felo ceerno Souleymani Baal kaɓnoɗo e wulade Abdallah en ha heeli muudo horma almami Abdul tengtini dawrugol keeri Fouta hono no darnugol keeri Fouta hono no ceerno Souleymane Baal lelnirno ɗum ni hayre ngal ha caggal ferlo Dagana ha Njorol Fouta fecca e 53 diwan hen 13 banggue rewo tekan ha Bakel jebbelanima almami Fouta o haɗi kadi safalɓe tellade e maayo he so wona taw eɓe jaɓa kubbal wulade Abdallah en e wulade Nasir en jaɓi yobde hitande fof pucci joɗɗi e kaake goɗɗe cinkaɗe almami Abdul yamiri kadi émir de Trarza Eli El Kowri yo yoɓe hitande fof kubbal pucci 5 e alkabeje mumen Eli El Kowri saligal kubbal ummoringal e lamɗo Kowri almami Abdul ummini fiyande faade Eli El Kowri caggal nde
o neli e makko tanum alisandira yo tottumo kure e condi Emir Brakna hono Hammed Muhtar hokkimo jungo kanko almami Abdul ngam yidde yoftade janguji elil kowri waɗanno e safalɓe Brakna Emir Trasa kañumne addoyi ballal to walo Brak e Kadior ene wiye kadi tukoɓe Ndar e less ballanno ko kanko e nden walde ene e windiyankoɓe tubakoɓe mbi kono almami Abdul ngu yettinoma 50,000 labagal nden kono almami Abdul e gardugol tafsiru Amadou Hammata Wantu Kanel ari juude jolgo walla tesem hakkunde Donnayi e Mboy takkinimo ɗon ko Moussa Boukari Sarr Moussa Boukari Sarr ene wiya kañum woni bamum Penda Moussa Boukari to Ngawle wolde nde waɗi ko e lewru octobre hitande 1976 e wiide Golberi hay sinno tawi won woɗɓe ene lundi ko Golberi haali ko caggal ngal mi ngara tiɗɗo hedde diwan Ngawle kono almami Abdul e tafsiru Amadou Hammar Wan pooli caggal nde ɓe mbari eli el kowri ngu poolgu ɓamti daraja almami Abdul no feewi e nder Fouta hani e caggal keeri Fouta ha ko ɗum saabi ni o wonti lamɗo diw keeri yanke ko wiyete ko expansionniste mo fandare mum woni e jimde leyɗele cariɗe ɗe foof ko wayno walo Brak haaso Gidimaka Ɓundu e Jolof caggal nde o fooli eliyel kowri almami Abdul yaɓani ko lamɗo walo hono Brak Fara Penda Tegrel eɗen ciftina walo Brak wonduno ko e eliyel kowri Brak Fara Penda moloyiɗo wiyete Xumma ngam heblude konu muɗum o watino almami Abdul jogorani tumnudemo nanamo e l'islam caggal nde ɓe mbaddi garmi ngaraɗo diwan Dagana ɗo Brak o jaɓi tuubde hay sinno tawi wona gonga e muɗum ngam dandude fittandu muɗum e ngam yilade kadi kisal yoga e hohoɓe Dagana natori ni e diine l'islam caggal nden wolde Cheikh Moussa Camara wi caggal nde Brak o dogi almami Abdul dahi ɓiɓe makko ɗiɗo rewɓe hen goto ne wiye Aram Boukar goɗɗo ne wiye Fati Jullit e mbaɗi ko hen ɗiɗo rewɓe hen goto ne wiye Mariam goɗɗo ne wiye Hanna Mbodj o resi Aram Boukar e Mariam Mbodj biyeteɗo Fati Jullit o rokki ɗum jagorgal makko eliman mbolo tafsiru Sawakudi ha joni de e golwolle ɗe almami Abdul haɓa ene e caggal keeri Fouta ene jeeya hen wolde Kadior ina hen mbiya wolde Bungowi eɗe teska golwolle ɗe almami Abdul haɓa ɗe foof nde Kadior nde ɓuuri battinde e darjude almami Abdul ene fimno so tawi serti e eliyel kowri yande e walo Brak e Kadior sabu ɗeɗo leyɗele nanganino lamɗo Trarza o jungo e hitande 1986 o neli e mabɓe nelaɗo yo e Pembo ɓe piilo kalaji ɓe goppa Sangara ɓe naata e diine l'islam e ladial balɗe 6 ɗum woni ko tuba ko mbiyata ko ultimatum laamu Kadior ni ina faayi kañum hoto dillere seremɓe ummorade ɗum Fouta hono no Fuutankoɓe mbanno ni lamɗo Kadior o ene faayi kañumne dillere seremɓe hoto wadde toon so tawi Dammel Biram Fatim Penda
mo ngannduɗaa laaminoma tuggude hitaande ujunere e temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi haa hitande ujunere e temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeenayi heeɓino tuubde lomto makko o hono amari ngoone ndella adi ko felɓondirde e seeremɓe Kajoor sabu huldemo dillere diine nden seeremɓe ndilli o waɗi mumen jeyli o mumti ɗumen sara nokku ne wiye Pire ko e on sahaa noon ɓe ñaagii ballal faade almami Abdul no Pulaar wiyata ni yande hawre tellade ko on sababu ɓeydi nawde almami Abdul Kajoor ngam faaboyaade seeremɓe on nokku ina jeya hen ni seeremɓe Fuutankoɓe ko wayno Tafsir Hammadi Ibra Ba to Bantu mo ngannduɗaa ko kam wonno almami Juma Pire on wari ɗum ko dammel amari ngoone ndella e hoore muɗum hayni Bourba Jolof e Mbabba Kompas ɗaɓɓino ballal almami Abdul ngam habde e dammel Kajoor sabu leɓte ɗe o fawi e seeremɓe ɓe ko nden almami neli e makko nelaɓe ngam wiidemo yo hormo seeremɓe nelano e dammel o ko tata Eliman Rinjaw Eliman Joofi e arɗo waɗade gila e mayirde teminande 17 haa tengti noon e laamu Lat Sukaɓe Fall jappere dammel nde ine teskora ɓittende e jeeygu jiyaɓe ɗum ene jeeya e ko almami Abdul haɓanteno dammel amari ngoone ndella wonani keɓiɗo woppude jeeygu jiyaɓe nde tawno ko hen faggudu Kajoor fawi hayni laamu makko kanko e koninkoɓe makko seɗɗe ko wona ɗum ko haare makko e seeremɓe nde saabi ɗum ko kulhuli ɗi o jogii hoto ɓen keftude laamu ngu e juuɗe makko hono no Fuuta Tooro waɗi ni ko ɗum waɗi o nangiri nelal almami Abdul ngal kono ƴattore ni ko ɗum addani almami Abdul umminde konuuji mum yo jane Kajoor sabu e yiyande makko ko ɗum jihaadi o wi kala basɗo hen fitanu mum ko cahodinɗo ko aljanna fayi e wiide wonde en duttorde kono almami Abdul ngu yettinoma ujunnaje 20 neɗɗo walla ni 50 ujunere ine hen ni rewɓe e sukaɓe sabu sikkude ɗumen so tawi ɓe jeehi e wolde he so ɓe maayi hen koɓe naatoɓe aljanna ko leelani kono Fuutankoɓe ngu naati e Kajoor e ballodiral waalo waalo en Barak Fara Penda Tegrel rokkinomo junngo kono noon dammel amari ngoone ko harbiyanke mawɗo no feewi o wonno e ballodiral tubakoɓe Ndar o posni boyli o duppi laddeji ɗi ngam heyɗinde e ɗomɗinde almami Abdul e konuuji mum stratégie de la terre brûlée koɗo jeerende gawan Bunkoy dammel Kayoor jookiɓe wari e maɓɓe ko heewi dahi e maɓɓe ko heewi ngam yeeyoyde tubakoɓe ɗo Bunkoy walla Bungowi ina hen mbiya hira ujunere temedde jeeɗiɗi capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi almami Abdul daha waɗa e dumbirdu lebbi 3 ina hen mbi duuɓi 2 walla 3 woɗɓe kadi mbi waalo waalo en ɓe ina jeeya e ina wiye ko kañumen jamfimo ɗo yolde hakkunde ɗo sabu ɓe ndewni konu makko ko e laawol ɓurgol woɗɗude
tawi kadi eɓe jokkodiri e dammel ngam haalande ɗum holto konu almami Abdul heedi. Aali Dundu goto e koninkoɓe almami heeɓino nanguede kono woppita ko leelani. Ene wiye hay kanko omo jeeya e jamfiɓe almami Abdul ɓe. Ene wiye e tuma nde o dumba nde almami Abdul lettaka e mbawde Allah hayde dammel felliti woppiddemo nde waddimo koye escorte 200 labangal ha o yettoyi Fuuta. Ene wiye dammel meeɗani nangude neɗɗo tawi warani ɗum so wona almami Abdul. Won wiɓe ko seeramɓe e hohoɓe Kajoor kulɓinimo mbimo o ko neɗɗo Allah kala ɓe mbarɗamo ma heege yillo nokku o duuɓi 7 ko ɗum waɗi dammel woppitimo waɗanimo escorte ha o yettoyi Fuuta hoto taƴoɓe mbardemo. Wolde bongowi nde battini no feewi e gonka Fuuta gila e nder mum hani e jotodiral mum e leyɗele goɗɗe. Nde o arti Fuuta kanko almami Abdul o laamima caggal ɗum ko ina tolno e duuɓi 6 walla 9 o folla e hitande 1905. Nde o folla nde e wiide Cheikh Moussa Camara o suutani ko damga. Caggal ɗum o fayiro diwan Hayre e wuro wiyetengo hande Tulel. Jagorde Bosoye kadi nuli e ɓen nde gartirtamo beele ñawore ene rewne e makko. Soninkoɓe Hayre cali Bosiyaɓe tafi kono jani e wone gure Hayre duppi ɗumen. Hayrankoɓene ngam yoftade gaddoyi kono safalɓe jani e wone gure Bose. Bosiyaɓene goppirani noon ndennini kanŋe ha heewi ha yoni gaddoyi kono wamarankoɓe hitande 1906. Nden kono almami Abdul ngu nani wonde kono wamarankoɓe ngu woni ko e lawol faloyiɓe. Konuji ɗiɗi ɗi kawri dow Sañe Lobali to wiyete Lugere Poli Boɗeji. Kono wamarankoɓe ngu fooli almami e yimɓe mum foof ndiwi ɗumen ha nanni ɗumen e Tulel Mbaye Sumare. ɗon kono almami fecci ko ɓuri hewde ko fayi rewo moloyiɗo safalɓe heddiɓe ɓe jaadi e almami Abdul tindi banggue hirnangue ha ɓe janoyi e maayo ɓe tellori tufde juude wuuro Samba Diom. Ko ɗon kono wamarankoɓe ngu yani e mabɓe. Ko ɗon almami Abdul kan heddi ñande 4 lewru avril hitande 1906 omo yara e on saaha e duuɓi 61. O wirna ko hakkude juude e wuuro Samba Diom e guuriki Koliyaɓe. Ko ɗo gurdam o gorko dowluɗo haaɗi e tongol tan eɗen mbiya neɗɗagal makko battini no feewi e Fuuta Tooro. O sosino dowla mahiɗo e diine ko kanko dowlini Fuuta e yonta makko. O haɓima kadi no doole makko ponno jeegu jiyaɓe. Ko e laamu makko kadi jeegu Fuutankoɓe darti e saaha deniyankoɓe tubakoɓe joɗinoɓe Ndar ine natanno e Fuuta ngam somade yimɓe ene jeeytoya. Nde o fiila almami o windi ɓatake faade gouverneur gonnoɗo e on saaha to Ndar ene wiye Blanchot. O wimo jeeygu julɓe e nder reedu Fuuta ɗo woɗɗi hen e ɗo ɓatti worti hankadi ko yawti yo dokko. Jinmi ko yo a faam
ɗoftoɗa wasa wadde rewam kamniɗam blanche o jabtimo wi jaɓi ni woni ɓe cifodiri nanodiral e hitande 1975 saabu noon wasde hoolade fibde tubakoɓe ɓe almami Abdul Qaadir e waɗino neɗɗo muɗum ene jeeya mboolo yo sunno laaɗe mabɓe kala nde ɓe ngari ha salde teɓe gut ngam ƴewde so tawi jiyaɓe ngala hen on kalfinanoɗo yo sunno laaɗe tubakoɓe ɗe ko on wiyeteno alkati mboolo caggal almami Abdul 33 almami fiilama battidiɗo o ene wiye ko tubakoɓe joƴƴini ɗum noon battidiɗo o ene wiye ko tubakoɓe joƴƴini ɗum doggol almameɓe 33 fiilanoɓe ɓe e tugnade e deftere Ndiaye Saydou Amadou jubbande e taarih Fouta Toro kelle 61 62 63 ɗum noon adi fiilede lefol ngol ko almami Abdul Qaadir Kane jeeyaɗo to Koɓɓillo Diawɓe e diwan Bosaye ɗiɗaɓo o ko Mouhtar Kuuteje Talla jeeyaɗo to Sinthiou Bamambe e diwan Damka taraɓo o ko Hammadou Lamine Bal jeeyaɗo to Boode e diwan Law nayaɓo o ko Youssouf Siré Ly jeeyaɗo to Diaba e diwan Hebbiyaɓe joyaɓo o ko Ali Ceerno Ibra Wane to Mbumba e diwan Law jeegoɓijo o ko Birane Wane to Mbumba e diwan Law jeeɗaɓijo o ko Boubacar Bal to Boode e diwan Law jeetaɓijo o ko Siré Ly to Ogo e diwan Guenar jeenaɓijo o ko Moutar Modibo to Dondu e diwan Guenar sappoɓijo o ko Amadou Baba Ly to Ogo e diwan Guenar battowo 11 o ko Mamadou Tafsirou Mamoudou An to Guijlon e diwan Guenar battowo 12 o ko Ibra Diatar Agne to Gawol e diwan Guenar 13 o ko Mamadou Koumba to Agnam Wuro Siré e diwan Bos 14 o ko Siré Hassan to Hayra Law e diwan Law 15 o ko Babali to Diaba e diwan Hebbiyaɓe 16 o ko Mamadou Birane to Mbumba e diwan Law 17 o ko Siré Ali to Mbumba e diwan Law 17 o ko Sibe Way to Ogo e diwan Guenar 19 o ko Mamadou Mamoudou Moutar to Agnam Wuro Siré e diwan Bosoye bato nogas o ko Racine Mamoudou Ndiack to Madina Ndiack e diwan Law nogas e goɓijo o ko Amadou Hamassi to Pete e diwan Yirlaɓe nogas e ɗiɗaɓijo o ko Moustapha Ba to Hoore Fonde e diwan Bosoye nogas e tataɓijo o ko Alsane ene jeeya Hayra Law e diwan Law nogas e nayaɓijo o ko Birane ene jeeya Mbumba e diwan Law nogas e joyiɓijo o ko Mamoudou Ba to Babaɓe Lori ene jeeya Law nogas e jeegoɓijo o ko Amadou Demba Siré Ly to Diaba e diwan Hebbiyaɓe nogas e jeeɗaɓijo o ko Racine Mamoudou to Sinthiou Bamambe e diwan Damga nogas e jeetaɓijo o ko Sada Ibra Wane to Mbumba e diwan Law nogas e jeenaɓijo o ko Mamadou Bal to Gollere e diwan Law battowo 53 o ko Malik wiyeteno ene jeeya Diaba e diwan Hebbiyaɓe 53 goɓijo o ko Ndiaye Eli Baro
to baroɓe Diaba e diwan hebbiyaɓe. 33 ɓiijo o ko Mamadou Boudou to Ogo e diwan Ngenar. 34 ɓiijo o ko Mamadou Lamine ene jeeya Pehe e diwan Yirla. Eɗen tesko noon wone almameɓe e piilama laabi kewɗi. So en dokki yeru Youssouf Sireli to Diaba fiilama laabi 9 to famɗi. So heewi ha e leppi laabi 11. Mamadou Birane Wan to Mbumba fiilama laabi 5. Birane Ibra to Mbumba kadi fiilama laabi 2. Sada Ibra Wan to Mbumba fiilama laabi 2. Racine Mamoudou Sinthiou Mamadou fiilama laabi 2. Ndiaye Eli Baro to Diaba fiilama kañum laabi 2. ko hono noon kadi teskortoɗen wonde lefol ngol ene waɗa sahaa kadi ngol diwɗa. ɗum woni ngol jooɗo tawa ngol ala piilaro. ngol diwɗi fodde laabi 5. gadnol ngol ko duuɓi 2 tuggude hitaande 1935 haa e hitaande 1937. ɗimmol ngol ko duuɓi 2 kadi hakkunde hitaande 1964 e hitaande 1966. taraɓol ngol ngol diwdi ko duuɓi 3 tuggude hitaande 1966 haa hitaande 1972. nayiɓol ngol ngol diwdi ko hitaande wotere 1974 e 1975. jeeɓol ngol kadi ngol diwɗi ko hitaande wotere hakkunde 1976 e hitaande 1977. ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɓe tongoɗe men ceŋi e Daartol e pinal Fulɓe walla hettiyankoɓe Daartol e pinal Fulɓe, ko ɗum ɗo woni ko kebluno ɗen e laamu oɗo gorko mo ganduɗa jeeya ko e worɓe ɓurɓe mantinde e Fuuta Tooro hono almami Abdul Qaadir Kane. tuggude hitaande 1976 tuma nde o heɓi defol ngol haa nde o rutte e joomiko hitaande 1977. ɗum noon en cifima dawrugol makko e nder Fuuta, politique makko intérieur. en cifima kadi dawrugol makko caggal keeri Fuuta, ɗum woni politique extérieur. en jetti hono musidɗo meɗen Sow Samba Hammadi e ɗowgol muɗum bangol fayida, sabu e kala sahaa so tawi en mbi enen cela omo watta en e laawol. ɗum noon ɗongo makko waɗi fayida no feewi, en jettimo. enen fof kadi en ndenti e inde mawɗo galle o hono ceerno Abdul Sow. en jetti denndaangal heɗiyankoɓe Daartol e pinal Fulɓe, sabu on hettotoɓe jewre ɗe tawi wona e dental he jeeya. en jettiɓe kamɓe kala, en juurimamaɓe, en ñaaguimaɓe ballal. oɗon ñaaga kadi yafuya nde tawno yewtere Daartol hono no kewɗen wiide ni ko jubbande tan jomum heewi wadde, nde tawno wittude Daartol wona hunde wemde. so tawi won ŋakke ngoni hen oɗon ñaaga yafuya, oɗon ñaaga kadi nde ŋakki toon ŋakke gonɗe hen ɗe, kala ŋakke ɗe jiiɗen hen kala men bawɗo ŋakkidde ŋakke ɗe bisimilla muɗum. kala kadi joguiɗo hen koye ene ɓeyda wasata, en mbi ɗum kadi bisimilla muɗum. kala ko jiiɗon hen kadi ko fewani oɗon ñaaga yafuya, wona ɗum wonno anni meɗen. funnague hirnague rewo worgo, on calminama onon kala, on juurama e oɗo affaire 10 lewru jeego ɓiijo hitaande 2023. assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. yo Allah rokku en hiirde jaam, so hiiri yo waal.
assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Banda men Daartol pinal Fulɓe Allah jarama on jarama ko onon keɗori noppi mon ndeniri hakkillaji moɗon e ndeɗo yewtere. Allah jarama on jarama ceerno Abdullahi Dia Allah jarama a jarama woni yewtere an wiyata fattam lamire e toɓɓe ɗiɗi ɗe joofino ɗen ɗe e nder majje kadi jaltinɗen hen jeese a rewiɗe taaɓal e taaɓal ala hen ko diwa ala hen ko mogga woni hen ni ko ɓeyduɗa Seydi Dia yo Allah nurɗin gandal ngal yo Allah sellin sembina e bandiraɓe Daartol pinal Fulɓe on paami ndeɗo yewtere nde waɗama kono nde woni yewtere takkamɓe ceewe e waɗi noon joko weeyo ngo ene fooƴi hande joko weeyo ngo ne fooƴi enen mbiyata réseau yahata tan ha laaɓa kono artata tan ha jogo doole e ko ɗum tagi hitoji ɗi woni audio ji ɗi yoga e majji jirloto tan ene wawi ni taw wone meɗen jokkiɓe ɗo yanna ene renduɓe fallantere nde e bandiraɓe heddiɓe tawa ene jogui caɗele wawde hettade hitoji ɗi waɗi noon weeyo ngoni fooƴi seeɗa ɗum foof ewade noon ceerno meɗen ceerno Abdullahi Dia takki hen becce muɗum en paami ko almami Abdul Qaadir waɗi e Fuuta waɗani Fuutankoɓe en paami no yuɓɓitiniri laamu en nani no dartiniri diine en nani no ustiri pankare en nani no dartiniri jangde en paami no yuɓɓiniri keeri nder nderiji Fuuta en paami no fecciri leyɗele e no egginiri won yoga e gure o ittato o watta ga ko stratégie de guerre stratégie de combat stratégie d'implantation stratégie de sécurité en paami no yuɓɓiniri ndenka en gandi ɗo woni doole takkaɗe woni miijo yuɓɓinago waɗango e woni kadi e yettere Allah e jokkondirde Fuutankoɓe e laamu makko ɗo adan e jokkondirde e anduɓe Fuuta o wawi tengtinde ɗum o wawi kadi waddude hamme seeɗa e bukari seeɗa e deniyankoɓe beele mbadda cafruri nafori hay sindoɗo adan ɗo waɗino jibru seeɗa en paami almami Abdul Qaadir ko kanko woni tigi rigi denɗo Fuuta dartini ko wonno kadi haɗani ɗon tan so tawi ko hakkude makko e Fuutankoɓe e hakkude makko ɗo Fuuta haaɗi ala o artiri keeri Fuuta ɗo gonno gila e adan o rutti kadi o woni dariɗo gonɗo garanti hakkude Fuuta e leyɗele keddiɗe hakkude Fuuta e hoddiɓe eli el kowri e barak waalo ɓe waddi face à face e ɓene gandi ko woni hen en gandi armée o kone abbo e 30,000 labangal e tawane ardi ɗum Amadou Hammad Kouro wiyanno hoore muɗum ko amre min somi muti mi suppitakude eyyi kadi haare ko haare tan eko heddi hen ko gonga artat tan
bandiraɓe gonga arti e Fuuta e laamu almami Abdul tinnama tiiɗama ko mbiyeten ko dowla dañama walla dancama walla tittinama wanno nen wonno adan en gandi ko rewi hen en gandi kadi ko reftata hen e darde jagorɗe e saaha adan en jii walla en paami e yewtere he e won safrori nafori gonɗo hakkude almami o e ardiɓe gure adanɓe beele wasde tuba ko mbiyata perturbude ɗumen walla dérange ɗumen oto gontandemo probléme goɗɗo e nder reedu Fuuta caggal deniyankoɓe en gandi tan e haqiqa tan gonga tambinoɗo Fuuta e saaha almami Abdul e tuugnade e sariya diine e laabi Allah e wondemo kadi neɗɗo diwam keeri o waɗi noon doole makko keewi laamu makko sañi Fuutankoɓe nguurti tiiɗi dowlaji takkiɗi en ɗi caggal nde fewniti nder Fuuta ha feewi o riiwi safalɓe o riwti ɗumen eyyi hakkude makko e el koori en paamiɗo joofi hakkude makko e laamɗo Barak en paamiɗo joofi hakkude makko e tubakoɓe en paamiɗo joofi e ceerno ɓundunkoɓe ha fayi yeeso goto fof woƴama hoore muɗum e kayornaɓe ɓe wadduno garmi ngara e nder mbaadi jamfa no haalda ko nder mbaadi jamfa no haalda ɗon wonani Fuutankoɓe caɗele kono ɗum fof e waade noon e bawɗe Allah almami Abdul ɓoccitima e juuɗe arti hefti laamu e laamima haɗo Allah hanni e ko yani hen ko yani ɗo joofi ɗo joofori noon yo Allah ren yo Allah yurmomo yaafomo yo Allah yurmo bandiraɓe meɗen ɓe yaafo ɗumen e Daartol pinal Fulɓe Daartol Fuuta ne weli ne yurmini kadi hen sahaji ne hamni waɗi noon sa yi saaha fof wodata ko daña kadi wooda ko ɓocciti e ko noonne ceerno Abdoulaye Dia e joofnirde yewtere muɗum waɗani en doggol almameɓe Fuuta manam caggal kanko almami Abdul Qaadir hol rewɓe makko tuggude nde o hoose joomi ko hitande 1987 won hen yoga tuggude nde o rutte joomi ko ha tubakoɓe hankadi naate Fuuta pelliti ka hankadi hortidde Fuuta e juuɗe Fuutankoɓe holno foti almameɓe ardinoɓe Fuuta o waɗani en doggol o limtani en ɗum en batti hen hakkille en mbi yo Allah sellin sembina yewtere nde bandam en ari haɗo woni en cippirama hen haɗo en mbi kadi ketki moƴƴi kadi kala meɗen dañco kala meɗen mo jogaki caɗele joko weeyo ene moƴƴi naata ɗo wooda ko ɓeydi enen ko en yewtitteɓe woni ko tuuɓe ko ɓe mbiyata ko exposé tan mbaadi hakkille walla mbaadi miijo ngo on dokkete ɗum dokkodiren ɗum e koye meɗen ko sembata hen e ko sembolinta hen ñamri gondi hen mbawdi hen hutorede ndi ummoto koye moɗon ndenen ɗum ndentoroɗen ɗum
ceerno Ablay Allah jarama a jarama so tawi a dañi aɗa wawi udditande en dingiral ngal bandiraɓe meɗen ɓe naata mbaɗen cibbi jam jam no kewɗen ni wadde kadi wonana en weltare e weytare e dahmitare no hewɓe mbiyata ni bandam en Allah jarama on jarama Allah jarama on jarama Allah jarama on jarama de kala ko woni hen tekkude miijo walla fuujade walla jiiɓade to banggue haala koto amen woni emin ñaagui on yafuya emin ñaagui yafuya kala hen ko fewani koye amen woni ko feewi hen foof ummi koye Allah banda men Allah jarama on jarama Allah jarama on jarama de jarama on feewi o ko Sow Samba Hammadi ketki moƴƴi kadi ƴeewen no wayata on jarama